Barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Alors, grand, on jaaraama. Nani ko réseau wonno salaade. Ah, je pense que erreur, c'est là-bas, hein. Voilà, d'accord. Haray, mi la won disponible. Mi salmitii ko, min mi hiwrike auditeur ɓe maɗa ɓen fof. Mi salminiima an DJ Boubacar, hein. Haray, voilà, mi salmina auditeur ɓe maɗa ɓen fof, surtout communauté guinéen wontirɓe sengo Sénégal, Afrique de l'Ouest, hein, donc l'Est, de l'Ouest, Nord et du Sud. Haray on fof mi hiwrike on, mi weltano e wonɓe ka leyɗe adunayankooje woɗɗitiiɓe to haa Amérique. Haray mi salmina moƴƴa militant e militante SERAG UFDG. Haray e innde président Lamarana Petit, docteur Lamarana Petit, président SERAG on, haray on fof mi hiwrike on, mi salmina surtout monsieur le ministre Ousmane Gaoual Diallo. Alors, merci beaucoup. Grand Baylo Akada Sow, gila ko mi waɗi annonce, mi invité te ɗo, parce que yimɓe buy noddi lan, envoyé lan message ji, bini lan, Grand Baylo Akada Sow, si hewti ne ñande, min torike mo digi e landanam, posana men ɗi question ji. Jooni min ko mi attoma landade. Grand Baylo Akada Sow, hari première anga parti UFDG wona ɗa Ousmane anga e Cellou Dalein Diallo wonduno, woni quelque temps, fin 2024, innuɗa jooni an ko anga Ousmane Gaoual wondi. Ko ɗum en faala anndude, ko ɗum waɗi ɗum ɗo. E aray ko faamo toon, comme min UFDG. Comme mi UFDG, ko cercle des amis de Ousmane Gaoual, ko ɓe yimɓe UFDG, ko yimɓe mottondirɓe tawti idée Ousmane Gaoual on, haray ko amiiɓe makko, weldiiɓe makko, yiɗuɓe makko ka kene e ka gundo, haray holli wonandema idée ko holli wonandema himo faala ardagol UFDG on kon. E donc haray meɗen soutenir mo ɗum ɗon, ɗum ɗon mi sikki ɗum na crime, ko tippu e sariya, sariya kadi parti on toŋa ɗum. Donc ko ɗum ɗon addi, ko ɗum nano toon haray SERAG UFDG. Donc haray noon yo on teddungal mo, hay hannde ɗo min sinci fédéral on ɗo e nder leydi Praia Cap-Vert. Donc haray ko on décision fii, ko on idée Ousmane Gaoual on min ii, min ndaari, min tanƴini pellet, on ɗon haray no moƴƴi e fii changugol leadership ardinooɗo UFDG on, parce que fendo sayɗo Cellou Dalein Diallo hari ko président l'UFDG ha 2020. Fendo ko illégitime. Donc hiɓe jooɗi ɗon toɗɗagol, ɓe itta woɓɓe goo, watta woɓɓe goo, hara na ko yoɗɗi, na ko laba. Donc Ousmane Gaoual ko min holli ko yo artire ka parti, o tawi de congrès on. Vous comprenez? Donc on, ko une décision mi ndaari, mi tawi ɗo e ko mi ukkata yimɓe am ɓen e ngayka ka landanka, yo mi yahu mi tawta Ousmane Gaoual Diallo tawande haray e SERAG on koko yoɗɗi, koko laba, woni ko ɓe dartani, woni ko ɓe immani. Voilà, jooni noon, mais koko waɗɗa ɗon population, communauté guinéen wonɓe ko parti UFDG, gooto weltanaaki ma e ɗum ɗon. A, si ɓe weltaaki, haray na ɓe yimɓe démocratie. Menen noon ko min yimɓe démocrate. Non, d'accord, ko yimɓe démocratie, mais kamɓe feccere nde fof ɓe inni a janfi Cellou Dalein Diallo. Mi janfaaki Cellou Dalein Diallo. Cellou Dalein Diallo ko iwɗo PUP, o ari UFDG. Donc ɗum ko politique ni. Donc min wawata jokkugol tun neɗɗo duuɓi 10 e ko fawi, e meɗen jokki mo 12, jooni no yawde 3 ans, meɗen jokki, min toujours meɗen gagnade e innde makko, meɗen gagnade, kono min hettata. Donc il faut ndaara position goɗɗo goo kadi, no leñol maɗa ngol lumbira, no jama leydi maɗa ndi lumbira, no communauté leydi e no militant et sympathisant de l'UFDG e no ɓe lumbira, e kadi l'UFDG fii yo heɓu leadership jo, mannanɗo hoore mum hara ko suyɗo reedu, waawgol heɓude haray si o gañke tun, pellet, o hendoto jullere laamu nden. C'est ça la réalité, c'est ça la vérité. Hombo si gañike? Hombo si gañike? Kanko Ousmane Gaoual Diallo, meɗen faala o ardo parti l'UFDG on. Parce que si o ardike parti UFDG on ñande goo. Attends, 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 Grand Baylo, Grand Baylo, non, miɗo annditi. Est-ce que koko eɓɓuɗon ɗon? Non, jontalan, jontalan d'abord. Est-ce que ko eɓɓuɗon ɗon, ko eɓɓuɗon kon? On parti UFDG, Cellou Dalein yaaɗa e mon, Cellou Dalein wonda e mon. Mais il n'a pas. On créé ko faalɗon ko walla ko no ɗum woniri? Non, mais lui aussi, mais kamɓe kadi haray, mais yaada e maɓɓe. Parce que na ɓe président UFDG actuellement. Mais, hein? Hari wona kamɓe woni président, wona kamɓe ko, non, attends. Wona kamɓe woni président UFDG? Ko Cellou Dalein Diallo? Ko kamɓe wonno président l'Union des forces démocratiques de Guinée, ko kamɓe jama leydi ndin toɗɗino ɗum ɗon ko haa e 2020. Hitaande 2020 woni ko ɓe toɗɗinooɓe. Maintenant, jooni 2020 yawti, 2021, 22, 23, 24, 25. Ɗum ɗo fof na ɓe président UFDG hannde kadi ka sharia. Min ko e tippude sharia mi woni yewtude. Mi annda, mi ala, mi annda si ɗon famde communication jadi. Ko e tippude sharia, charte ji ɗi. Voilà, ko donc. Min tentima moƴƴe, mais on sharia mon, UFDG yaada e mon, onon o waɗu ko faala ɗon kon, walla ko honno woni? Parce que ko waɗɗon ɗo, UFDG hay gooto wonde yaada e mon, Cellou Dalein yaada e mon, kono jooɗi onon e Ousmane Gawal, waɗi création hoore mon. Non, attends, attends, e yewta e woni. E yewta e woni Grand Baylo Akada Sow. Partout dans le monde ne jento en. Est-ce que ko wonɗo waɗde? Ha in non o yaltini Cellou Dalein Diallo. Hande kadi o wonani ko wona kon ko président parti on. Ɗum ɗon, est-ce que Cellou Dalein Diallo no jonni on ordre walla UFDG no tawa e ko wonɗo ɗon yewde ɗum fii mum? Ko menen yaltini Cellou Dalein Diallo, ka ko Cellou Dalein Diallo wi yaltini leader jo men faala toɗɗade ka parti on. Wiɗo min no faala lontagol mo on. Non, réponds-moi la question. Mi nanaali moƴƴo ko haalɗa ko. Ko menen yaltini, wi yaltini Cellou Dalein Diallo, ka ko kamɓe wi yaltini leader jo mo men faala yo remplace ɓe on. Non, ɗon mi faamaali. Ah, moi, je pense que c'est pulaar, min mi sikki ko pulaar mi yewtuma, hein. Ko menen inni yaltini Cellou Dalein Diallo ka parti. Ka ko Cellou Dalein Diallo e équipe mum o wi yaltini leader jo mo men faala toɗɗagol on ka hoore UFDG, kanko wiyeteeɗo Ousmane Gawal Diallo. Ko ɗum mi lanndituma. Koko wonda lanndaade ɗum ɗon. Sincèrement parlé, ɗum ɗon ko parti onon. Ni koko wonde waɗde. Onon koko wonde waɗde. Je ne sais pas. Koko wonde waɗde ni, parti UFDG yaada e mon hannde. Parti UFDG janngo yaada e mon. Kono ɗon waɗi création hoore mon fof ko ɗum inni. Ɓay kono jooni wo ko a jaabaaki lan, a jaabaaki lan, ok. A faala en faamude, mi annda si ɗa jaabi, a jaabaaki lan ngo e lanndal ngal. Anndi a lanndike lan, mi lannditike ma. Mais tu n'as pas répondu. Annda yudde ko faalɗa kon. Ok. A wi men jooni, mi holli on ɗo jooni, Cellou Dalein na o président UFDG, ko président illégitime. Parce que na e sharia o tippifen ɗo, na o président jo l'UFDG depuis 2020. Non, na ya taƴita, mon frère. Ko iɗen e débat politique, mon ɗon no jentade. Il faut que tu m'écoutes. Voilà. Monsieur le, non, voilà, mais tu es un journaliste. Tu m'as posé la question, donc attends-moi, je te réponds. Non, non, la gentima, le Grand Baylo, la gentima, doucement. E yewte woni. Voilà. Maintenant. Voilà, ko aduna Allah woni e jentaade. Exactement. Voilà. N'est-ce pas? Aduna Allah woni e jentaade. Ko si mi pose ma question ka jaabolo, ça pose ma question de réponse, mi jentotoma haa gayna. Ok. A posi lan question. A wi, mi hollima wonandema haray Cellou Dalein Diallo na o hoorejo UFDG. Ɗum ɗon ɗon ko gili 2020. 2020 mandat makko lanni. Depuis 2020. Maintenant, ɗum ɗo congrès on, jama leydi ndin, ko votannomo militant ɓe ɓen, ko votannoɓe ko haa 2020 e inde parti on. Maintenant, jon 2020 yawti, hine 2020, 21, 22, 23, hine 2025. Maintenant, ko ɓe illégitime. Voilà, fendo hiɓe ardi parti on, kono na e hoore sariya ɓe ardori parti on. Parce que congrès, ko ma organiser congrès, e ɓe pongo, ɓe faalaɓe pongodirde e maɓɓe, ɓe pongotira e maɓɓe. Ɗum ɗon ɗon hare ko Ousmane Gawal no holli wonandema no faala ƴettugol tête UFDG on. Parce que congrès on organisé taake e ɓaawo makko. Maintenant, ɓaawo e seeɗa a lannditike lan, a wi lan menen ko fiyon no men inni men itti Cellou Dalein Diallo. Non, non, il faut fama yewtere nde. Ko mi inni feendo ɗo, ko Cellou Dalein Diallo, ko menen inni ittimo ka ko kamɓe direction parti on inni itti Ousmane Gawal Diallo. Min ko ɗum ɗon mi lannditima. Mi nanaali moƴƴa dey. Ɗum ɗon. D'accord, d'accord, pose la question. Mi annda jooni sa faami yewte. Jooni pose en question yewten. Ɗo mi anndi a faamata ɗo. A jooni min ki mi lanndotoma jooni. An kunu neɗɗo ma Ousmane, ko ndu waɗi haa naɗɗa ko Ousmane, accita parle Cellou Dalein, jooni a wondi Ousmane Gawal. Ko ɗum mi lanndi jooni. Ok. Premièrement, pourquoi ce mouvement réformateur de l'UFDG? Premièrement, réintégrer Ousmane Gawal Diallo et toutes les exclus de l'UFDG en mettant fin aux décisions arbitraires. Mi fillo e pulaar. Ko yo Ousmane Gawal artire e yaltinaaɓe ton ɓen fof ɓe artire e hoore sariya on tippude charte kañum on no, comment dirais-je, stade règlement, kañum règle ji ɗin ka parti décision mum haray ɓe artire yaltinaaɓe ton ɓe fof ɓen ɗo fof artire e hoore Sharia on ka parti, parce que ko inde sharia mi woni yewtude. Mi holluma toɓɓere noon ɗimmere nden, e porter monsieur Ousmane Gawal Diallo à la tête de l'UFDG. Haray ko waɗugol Ousmane Gawal Diallo ko hoore UFDG. Ko ɗum ɗon men décidi, ko ɗum ɗon men eɓɓi. Mi annda si a faami. Ko ɗum eɓɓuɗon? Oui, exactement. Toɓɓe ɗen no ɗuuɗi. Oui. Réorienter, hein? Réorienter, voilà, réorienter la ligne politique du parti. Et réformer le parti pour une meilleure inclusivité des responsables et des militants et un meilleur partage des acquis. Mi annda si ɗa faamde. Trois, mettre la transparence. Trois, mettre la transparence au cœur de nos actions. Quatre points. Rajeunir le parti en ayant un acte de jeunes auprès des anciens expérimentés pour faire évoluer les militantes, pour faire évoluer les militants. La réforme tenant compte de toutes les compétences. Cinq, rendre le parti réellement, ko ɗum ɗo woni eɓɓoore amen, démocratiquement, démocratique, sous le leadership de Ousmane Gawal Diallo. Voilà, excusez-moi. Haala ɗum e Pular ko haalɗa ko, parce que feccere nden fof no jenti, mawɓe buy no jenti, hara ɓe nanta ko wonɗa haalde ko. Haala ɗum e Pular hara ɓe nanay ko haalɗa ko. Eɓɓoore amen nden ko ɗum mi fuɗɗori aranu, ko artirgol Ousmane Gawal Diallo e artirgol yimɓe woɓɓe goo kadi yaltinaaɓe ton hara tippa e sharia, tippa e règle ji amen ka l'UFDG. Yo ɓe artire, ɓe acca ƴettugol décision ji ɗi anndanno hoore mum hara ko yowitaaki, ko alda e haqiqa, ko alda e goonga. Toɓɓere ɗimmum ɗum ko ƴettugol parti on jonna Ousmane Gawal, o wona parti l'Union des forces démocratiques de Guinée. Ko ɗum ɓe lanndi. Toɓɓe ɗen no ɗuuɗi, kono mi ñomi tan seeɗa seeɗa. Ko ɗum ɓe lanndi, oui. Ok, merci beaucoup. Onon ko ɗum yewtuɗon. Est-ce que communauté guinéen feccere nde no wondi e mon? Ko communauté guinéen wonata e men kaa ko e sharia min tippi, sharia parti amen on. Et puis kadi na minen tun opposé. Sharia on ko waldon kon. Anndi ɗum ɗo ko wonata ɗum sharia. Est-ce que sharia on no wondi e mon ko ko wonɗon falde, ko falɗo waɗde ko? Mais si sharia wondano e men, men sustano wiide haray yo Cellou Dalein Diallo accutu parti on, men jonnamo Ousmane Gawal. Koye sharia min tippi, mon gars. Donc, peuple de Guinée on no wondi e amen. Ko yimɓe njelo. Grand Baylo. Oui. Grand Baylo. Oui. Anndi Grand Baylo. Anndi fenɗo, anndi onon, onon wondi e laamu ngu. Onon wondi, jantolan tun. Ko onon wondi e gouvernement on. Kala ko faalɗon waɗde. Ɗum ɗon so yehi, o yehi ko loi, loi waɗe accepte ko faalaɗon ko. Ah bon? N'est-ce pas? Parce que ɗum onon no ata ko onon wondi e laamu ngu. Ah bon? Parce que jentotooɓe ɓen fof ko ɗum woni haali. Ko onon wondi e laamu ngu, ko ɗum waɗi onon kala ko faalɗon hannde so yehi ko laamu, laamu ngu waɗa accepte ko faalaɗon ko. Eyi. Ah bon? Ko non woniri walla wonaa non woniri? Non, ɗum yewta ɓe ɗum ɓe, non, yimɓe ɓen ko ɗum haali. Oui, yimɓe ɓen anndi min, yimɓe ɓen posé lan, yimɓe ɓen addana lan message. Kamɓe kadi ko ɓe haalta kon, ko ɗum en ma lanndaade. Yewta. Ɓe inni, goɗɗo ar ma anndina message, ko ni parce que oɗon wondi e gouvernement on, ko ɗum waɗi kala ko faalɗon, so on faalaama tun gouvernement waɗi accepte ko faalɗon ko. Ok. Yewtay ɓe ɗum ɓe. Ok, nde men wi'ino, par exemple, e haray ka tigi tigi on, kanko docteur Fodé Fofana, le vice-président, o haana représentanagol parti on. Parti on ka sengo justice. À la dernière ɗo, justice on jonnano mo goonga, ɓe holli no, ɗon men alaa goonga, ɓe holli o Fodé Fofana no waawi représentagol e UFDG ka sengo justice, maanaam, ko UFDG tooñiraaɓe, haray kamɓe ɓe waawi représentanagol UFDG. Ɓe justice on ɗeya balɗe sakkitorum. Ɓe innano ɗon men alaa goonga. Est-ce que ɗa humpiti ɗum? Ko goonga, ɓe haalno ɗum ɗo. Ah, voilà, voilà. Voilà, d'accord. Anndi ɗo ko débat wonde, non. Monsieur le journaliste, écoutez-moi, ko débat wonde. Min mi la yiɗi jentotooɓe lan ɓe hara si ɓe hettike lan. Ɓe faamay lan direct position amen on. Alaa feendo o saa'i ɗo ni, depuis le 2 octobre à 1958, justice nunɗuɗo, fewɗo, haa hewti fen o ngu laamu fewndi ɓurɗo, kanko général Mamadi Doumbouya. Pose-moi la question. Pourquoi? Lanndo lan, lanndal, ko fii honno mi wi ɗum? Yimɓe buy sahimbinaama ka leydi men. Surtout le stade 28 septembre, yimɓe buy sahimbinaama ka leydi men. Ko yawtuno stade 28 septembre, yimɓe jelo majji ɗumani. Est-ce que nde ñaawoore alaa aduna on sikkaynooɗo nde ñaawoore waaway waɗde ka leydi men toon? Nde waɗi ka nde waɗa. Donc, goonga selluɗo haalɗa. Ah, voilà. Donc, crime ji goɗɗi goo kadi waɗi sakkitorum ɗo. Hiɗon anndi on processus fendo o saa'i ɗo ni ko haa honto ɓe woni eɓɓude ɗum fii no ɗum ɗon kal ñaawire haa tooñaaɓe ɓen malla warraaɓe ni tun ɓen, ɓen waɗɓe sabu muɗum ɓe heññe joge. Hiɗon anndi on processus ɗon, kono ɗon ko information mo mi yiɗata yewtugol fii mum, parce que mi occupotako e sengo état. Min, fi yewtereji amen ɗin, faaluyeeji amen ɗin, lutte amen on, fendo o saa'i ɗo, kono si kanko Mamadou Cellou Dalein Diallo, kono fowtoro e hoore teddungal, e hoore sariya, accita parti on jonnita Ousmane Gawal artira, yaltinanooɓe toon ɓe fof artira ɓe, Ousmane Gawal tawide ka congrès aray ɗum ɗo ɗum, si ɓe jaɓi, haray ko ɗum ɗo woni ko min faala. Nani, fendo saa'i ɗo. Mais, koni ɗan jontoma wunde wotere, min ni, Grand Baylo. Oui. Allo? Oui, miɗo voilà. Jontoma, oui. Mais mi lanndoma kadi wunde wotere. Parce que hannde sa ndaari, opposant ɓe ɓen fop, Cellou Dalein Diallo, Aliou Ba, opposant ɓe wonnooɓe Guinée ɓen fop, presque ɓe yalti. Aliou Ba kan kadi o nanngaama, o sokaama. A inni noon, a inni démocratie, a inni démocratie telluɗo, démocratie moƴƴuɗo no ko men la Guinée. Alors, ko fii honɗum ɓe opposant ɓe fof dogi yalti leydi men ndin? Aliou Ba kadi nannga soka. Ko fii honɗum ɗum ɗo? Non, min numa, mi jaabotaako fii goɗɗo ko nde nannga soka toon e senngo bannge politique. Min, sa posé lan question kaka senngo CERAG, ko honɗum CERAG woni gollude, ko honɗum CERAG faalirana hettugol parti on. Mi waawata sorude e leader jo parti politique jo goɗɗo goo ɗimmoojo an. Vous comprenez? Ça m'intéresse pas, parce que par comment na ɗum ɗo woni, voilà, na e ngon senngo ɗon mi halfinira min comme simple communicant jo, cercle des amis de Ousmane Gawal Diallo. Voilà, ɗin problème ji toon mi yiɗa naatugol ɗin dossier ji. Maintenant, leader ɓe, sa wi la leader ɓe woɓɓe goo, haray ko fiyonnu raɗa ɗumani hakkunde mon e Allah. Ko hombo raɗa leydi la Guinée? Leader jo hombo raɗa la Guinée? Haalne lan. Mais ɓe, no, jentala. Mbiɗen ni kala opposant jo arda toon ɓe nannga ɓe soka mo. Hannde holliri Ousmane Aliou, kombo wi, non, écoute, non, yafolan, yafolan, yafolan. Kombo nanirɗon hino holla wonandema kala leader jo artuɗo ɓe sokete? Addano lan information. Jama on fof no haali. Jama on, donc, ɓe wolay won ko weli ɓe. Kombo wowli ɗum. An a yi gouvernement no wiya ɗum. A wi, a yi leader jo on no, membre jo gouvernement Mamadi Doumbouya hino holla kala leader jo artuɗo ɗo men sokay mo. C'est que, monsieur le journaliste, waton yewtu ko weli, waton manipule jamaaji ɗin, taw huɓɓi yiite ka leydi men. C'est très important. Jentolam, non, non, jentolam, jentolam. Grand Baylo, jentolam moƴƴo. Min mi, Allah dandan mi waɗa manipule jama o. Min ko woodi kon ko ɗum mi haalata. Min kon ko ɗum mi haalata. Min mi ƴetta ko radio ɗo mi waɗa félicité président Mamadou Doumbouya. Ko golli ko leydi kon. Aduna Allah fof no anndi o golli leydi ndi. Min tous les jours mi ƴetta ko radio ɗo mi haala fii mum. Ko woni gollude ko, laabi ko woni gollude ko, sincèrement parler, ɗum fof mi ƴetta ɗo, mi haala ko radio fof no anndi mo gollude. Mais loi ji ɗin ko ɓe haalno, o innuno kon kadi, acca hakke ko mi wonɗa posde ko. O inni le 31 décembre, le 31 décembre, o yalta ko pouvoir organise, élection organisée. Haa jooni fii mum haalaaka. Honɗum innuɗaa e ɗum? Mi inni mi natta e action ji ɗi yowitaaki e sengo CERAG de UFDG. Politique de UFDG on. CERAG des amis de Ousmane Gawal Diallo, min ko ɗum mi faala e débat. Ɗum ɗa mi natta e domaine état. Min mi yewta e inde leydi, e inde gouvernement leydi ko woni waɗ. Non, non, ça me concerne pas. Parce que patron ji an ɗin, na ɗon halfinirlan. Cadre ɓe am ɓe na ɗon halfinirlan. Min ko cercle des amis de Ousmane. Ko honno CERAG woni waɗde? Ko honno CERAG falrana UFDG? Ko fii honno? Ko parce que jama o ronki, jama no ɗayneede, jama o no letteede, jama no ɗayneede, yimɓe buy maayi, maayi guluuje, guluuje neɗɗo. Maintenant jooni, change leadership meɗen on duuɓi 10 e goɗɗum, hiɗen jokki mo, o duncanaani en, en hendaaki ko faalɗen kon. Maintenant, c'est bon, yo ɓe accutu parti on, ɓe jonna mo Ousmane Gawal Diallo. Minen ko ɗum ɗon, men, ko ɗum, ko ɗin piiji ɗon posoto lan question, mi waawa jaabaade. Mais Doumbouya no wii ɗum ɗo, wiyaani ɗum ɗa. Ah, ça, ça me plaît pas. Jooni, Grand Baylo, mi lantoma, est-ce que aɗa mari confiance e Ousmane Gawal? Ousmane Gawal, koye Pulaar mi yewta, ko neɗɗo, ara ɗum taw ko dimo, hulayɗo Allah, mo tooñata, suusayɗo wowlugol, ko soondondirɗon jooni, sikka haray janngo o hulayɗo wowlugol, wowlayɗo direct e radioji fof jento. Ko ɓiɗɗo gorko suyɗo, ko gorko jogiiɗo ganndal, jogiiɗo faamu, suusuɗo, yurmeteeɗo kadi yimɓe muɗum ɓen. Ko mo annda woni anndaama, kono ko ɓiɗɗo gorko suyɗo reedu, yiɗuɗo yimɓe mum, faalanaaɗo yimɓe muɗum ɓen jam e kisiyee. Kon woni Ousmane Gawal Diallo. Milan hooli mo. Kanko woni Ousmane Gawal Diallo. Ouais. Est-ce que min kadi ko mi lantuma ɗum? Est-ce que Ousmane Gawal, c'est sûr et certain, aɗa mari conscience, kanko waawi figitaade leydi men ndi, haa hannde no kadi leydi men ndi, e démocratie wiiɗa e leydi men ndi, est-ce que c'est sûr et certain ko laabi ko golle e leydi men ndi? Ousmane Gawal, si on jonni mo e Afrique fof, o wona président Afrique. Afrique fof wona leydi wootiri, wa comme Amérique ni, o waaway dirisude ni. Parce que diplôme, écoutez-moi, duuɓi 36, Ousmane Gawal ko Paris, France janngi, duuɓi 36 ko ton woni. Emmanuel Macron, ko kamɓe, Emmanuel Macron no, hino yeeso makko ka ban, kanko imo ɓaawo, ko kamɓe janngide école. Hannde ko gore makko tun ardi e aduna o. Est-ce que vous voyez? Ndaare wona comme ça, leydi nde wonɗon ɗon, Sénégal, hiɗo wowla ko faala ɗon, hiɗo fija ɗon jala, c'est la démocratie, ko paykoy. Donc, ɓe yangodunooɓe mawɓe makko baaɓe, yangodunooɓe e ngu ɗi laamuuji feƴƴu ɗum fof gila Lansana Conté, oya nin holno Sékou Touré addi Lansana Conté, Moussa Dadis, Konaté, voilà. Ha oya nin ɗo Alpha Condé. Ɓe kiikalaaɓe ɗo fof, ɓe ɗo min faala yo ɓe woɗɗito paykoy koy. Enen hannde laamu ngun ko enen sukaaɓe fewti. Ouais, ouais. Voilà, ko enen doit ardaade leydi ndin quoi, en fait. Ouais. Kono min holli. Voilà. Merci beaucoup. Mais min kadi no mari piiwum gootum ko mi faalama lanndade e oɗo Ousmane Gawal. Mais min ke mi lanto Ousmane, fii honɗum communauté guinéen feccere nde yiɗamo? Min ko ɗum mi faala anndude. Fii honɗum ɓe yiɗamo? Konto heɓuɗa ka seydini communauté guinéen feccere yiɗa ɗum? Konto yiɗa ɗum? A consulti ɗum? Ko yimɓe ɓen, no, écoute, no jentelam, monsieur le journaliste, écoutez-moi. Ko yimɓe ɓen, won, ko yimɓe ɓen ka réseaux sociaux ji, ko woni ɗon iide, ko woni manipulude, woni yenna, woni ɗumanno. Mais yahe ka terrain Lagine hannde, kala partout e nder leydi meɗen ndin, kala Ousmane Gawal ko hewti, teemeɗɗe, teemeɗɗe tagaaɗo yaltay ɗon. Teemeɗɗe, teemeɗɗe tagaaɗo. O waɗi Kundara golleeji buy, o waɗani men golleeji buy. O waɗi toon forage ji ka nder Kundara. Haray noon law min gili mi heɓa, mi mandanooki kadi. Neɗɗo yo faatore e morgue on, hari ka yimɓe, si goɗɗo faatike ɗo jooni, hara, par exemple, on tigi no jooɗi Paris. Haray fure on a waawa, sa wi yo fure on surre, yo habbe haa mi hewta, ɗum waatano wonde, waatano hawrude. Ko kanko addani men ɗum. Hannde, hannde Allah dandu musiɗɗo on tigi on feƴƴina, hara ko honto tigi wonɗa, hay so ko Thaïlande, fure on no waawa mareede ɗon sa faala un mois. Ara Kundara tawide ɗa surrugol musiɗɗo hojjo maɗa on. Ko Ousmane Gawal wallani men. Ousmane Gawal himo traci encore Sara Ɓoyɗo, yehi haa ka frontière men Guinée Bissau, immagol ka frontière men Guinée Bissau, ara Sara Ɓoyɗo, ara Kundara, yaha ɗon, han, comment dirais-je, voilà, ka kanŋe on ƴettete ɗon, Cangel Boori, ɗon haa memoy Labe, himo traci ɗum ɗon, ɗum ɗon kadi haray ɗin matériel ji ɗon, hino on projet ɗon fuɗɗike memminaade, ɗum ɗon kadi ko godoro nayɗo ɗum. Pas seulement e rabatugol tun ɗumanno, kallu boɗe, ko wiyeten kon. Donc, ko goudron, hiɓe eɓɓi ɗum. Laamu kala arngu, yonden e mu'un, nafudoɗen e mu'un, ɗaynondiren, multondiren e maɓɓe, fii no ka fulasooji men ɓamtoro. C'est très important. Merci, Grand Baylo Akado Sow. Kettini ko makko ko 5 minutes. Na woni, na mari piiwum goɗɗum ko mi faalama landaade. Grand Baylo Akado Sow, est-ce que c'est sûr et certain haɗa miiji élection organisé ko men?